بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi hiwri kon onon musiɓɓe an julɓe kala ka won ɗon. Haray miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo jaɓan en golleeji men ɗin, o yaafana en bakkatuuji ɗin, o naada en aljanna. Haray ko min musiɗɗo mon Abdullahi Diallo Labe Garambe hewti ka page Laawol Kisal ɗo hiwragol on salmina o yewta en ka banngal lislaamu seeɗa, ɓeyditana en seeɗa. Hara ko juuta bi idnillahi ta'ala. Haray ko adii kon taw, yetten Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en suumaye, o wonɗo e newnande hoorugol suumaye. Haray ko teddungal jama on fow, Saudiya yi'i lewru ndu. Haray non ko honɗum torondirɗen? Haray iɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo hollu en enen ga kadi lewru ndun, yi'en ndu ko laaɓi poy, o okka en juulugol iidi on, o newnana en ittugol muudo on e jam. Haray ko honɗum mi wasiyi en enen julɓe? Haray etoɗen maapoɗen si tawi golle men suumaye on jaɓaama. Etoɗen jokkintinen golle moƴƴe. Haray no jeyaa e alaamaande jaɓegol golle kon tigi golli kon, jokkintingol golle moƴƴuɗe. Haray no ɓe Allah subhanahu wa ta'ala newnani en, en hori suumaye on, etoɗen jokkintinen golle moƴƴuɗe. Wata goɗɗo wi'u suumaye on maayi, on tigi o welto, on tigi o inna suumaye o yehi, o fuɗɗito si ko yaraynooɗo beere, fuɗɗito yargol beere, si ko waɗaynooɗo jeeno, fuɗɗito waɗugol jeeno, si tawi hawri ko yimaynooɗo maa ko amaynooɗo, o fuɗɗito waɗugol ɗum ɗon, o inna suumaye maayi. Haray ko honɗum mi tori en, enen julɓe ɓen fow, annden ko Allahu jeyɗo suumaye on, ko on ɗon accirnoɗen boneeji ɗin e nder suumaye on sabu makko. Haray non, si tawi en accii, en accirii sabu Allahu jeyɗo suumaye on, boneeji ɗin e nder suumaye on, ko Allahu jeyɗo suumaye on kadi ko kanko jeyi juldaandu, jeyi sabbordu donki. Haray wata en hersu mo. Wata en hersu mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, hersiren mo waɗugol boneeji, waɗugol e udditugol dansingiiji, yawgol ka yimete, yawgol ka amete, yawgol ka beere yarete. Haray en anndu Allah subhanahu wa ta'ala no harminani en ɗum ɗon enen julɓe ɓen. Sabu non en teddini Allahu e nder suumaye on, en waɗaali ɗin ɗon boneeji. Haray teddinen Allah subhanahu wa ta'ala kadi ñande julde e bimbi julde, haray en waɗaali ɗin ɗon boneeji. Haray annden kadi Allah subhanahu wa ta'ala kanko addi suumaye on, o newinani en hoorugol ngol, haray kanko kadi jeyi e sabbordu suumaye, e juldaandu ɗon. Haray en fow, tentinen non sonnaaɓe ɓen, tentinen non jiwɓe ɓen. Ta gooto ɓorno pantalon yalta, wata gooto makiyo yalta, wata gooto ɓorno conci si wonaa conci lislaam, conci surrayɗi mo, waawayɗi mo surrude ɓanndu ɗum fow, o yalta, o yaltira needi, kala needi ndi tawata julɗo no joginoo e nder suumaye on, sonnaaɓe ɓe tawata no gollanoo e birooji, ɓe tawata ɓe tigginoo haa moƴƴi ka birooji ton. Sabu suumaye on, yo eɗen toriiɓe yo ɓe tiggoro sabu Allahu subhanahu wa ta'ala jeyɗo suumaye on. Haray non, kala accuɗo bone e nder suumaye, yo accir bone on sabu Allahu jeyɗo suumaye on. Si tawi suumaye on maayi, on tigi o golla ko moƴƴi. Haray miɗo anndintina on ɗo, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe faatike, Umar ibn al-Khattab sortuno kaafa mum kan, o inni kala wi'uɗo Nelaaɗo faatike ɗon, o taƴa daande makko nden. Onsay Abu Bakri ari, tawi Abu Bakri alaa ɗon. O naati ka suudu, o ndaari, o tawi Nelaaɗo faatike. O yalti, o inni, "Mahlan ya Umar, deƴƴu, accu, muñño, muñño, muñño." Abu Bakri inni, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamutu." Abu Bakri inni, "Kala on laatinooɗo no rewaynoo Nelaaɗo, Nelaaɗo faatike." Awa haray, eɗen inna ɗo, kala laatinooɗo no rewaynoo suumaye, haray suumaye hewtii ka feƴƴata feƴƴi konti. Ɓay lewru ndun ndu yi'aama e nokkeeli goo gila Sawdi, haray ɓen yi'uɓe ɗon fow suumaye on feƴƴanii ɓe. Kala laatinooɗo no rewaynoo suumaye, suumaye feƴƴi. Kala laatiiɗo hino rewa Allah subhanahu wa ta'ala, haray Allah subhanahu wa ta'ala no heddii. Sa rewii non suumaye, a rewaali Allahu, Allah windantaama baraaji, o okkataama barki e baraaji e fus. Ko sa rewii mo kanko. Kala moƴƴere kadi ko waɗɗen ka suumaye, waɗiren sabu Allahu jeyɗo suumaye on. Ka suumaye on feƴƴi ɗo kadi, kontinien, wakkiloɗen fii kontinigol jokkugol golleeji moƴƴi ɗi jokkunoɗen e nder suumaye on fow, sabu non ko sabu Allahu jeyɗo suumaye on jokkirnoɗen ɗin ɗon piiji. Haray si wi'i ɗum ɗon, kono yo musiɓɓe an julɓe, hannde no weetude, Janngo tawa ko julde. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala enen ka Afrique ga kadi, yo Allah hollu en lewru non. Wano ndu yi'ira Saudi non. Haray no woodi yimɓe buy soodayɓe ñaameteeji adda ka galleeji mum fii yo defe. Haray eɗen anndi ka suumaye ɗo, sonnaaɓe ɓen defay bimbi. Ko ñaamee si yahay ka iidi. Haray eɗen toro sonnaaɓe yo ɓe defu ko ɓe defata kon fof bimbi. Ɓe defa, si ɓe gayni ɓe buuma. Si ɓe buumi, hara si iidi ndin iwtaama ko yo ñaame. Hara naa yo sonnaajo on accu ko defetee kon ɗon, o yaha ka iidi, o arta tawa fanaa on heewi, o aama naatugol ka kuri, galle ɗen ñallira. Maa ɗum, o naata ka kuri defugol, kono hara soƴƴaari hettike wo alansara. Ɗum ɗon no wona e nder galleeji buy, tawa jon galle on soodi teewu, soodi liƴƴi, soodi ko haanaa soodede kon, kono galle ɗen ɗe ñallira e heege. Ɗum ɗon non haray defooɓe tayrudi, ko wiyetee tayrudi bimbi, e ko ñaametee bimbi, on tigi defu ɗon ko yonata. O defa ɗon, o buumana ɗon soƴƴaari, o buumana ɗon hiraande. Kanko sonnaajo on, o defa ko defata kon fof haa moƴƴa, o buuma fof haa moƴƴa. O looto non, o fokkita yawgol ka iidi. Ɗum so iwtii ka iidi, ko yo buumitu tun ko defunoo kon o ñaama. Hannde kadi ko yo o waɗu weli foti kanko e moodi makko. E arnde kadi o mara ko naatete e kuri. Ko waɗi noon no woodi sonnaaɓe buy si ɓe iwtii ka iidi, ɓe innaama yo ɓe ɓorto conci julde ɗin. Ɓe jiiɓa coowo kadi, ɓe jiiɓa liƴƴi, haray no sattani ɓe moƴƴa. Ko ɗum waɗi galleeji goo buy ñalliray e heege, tawata ko ñande julde. Haray eɗen torii sonnaaɓe ɓen fow, mo kala yo wakkilo defa, fow o buuma, soƴƴaari e hiraande fow, bimbi subaka, o immo hay si koye 4 heures, ma 5 heures, o defa fow haa moƴƴa, o buuma. Hara so iwtii ka iidi ko ñaamugol, ñallal ngal fow, ñande julde nden ko ñaamugol, gila ka o iwti iidi, ko yo wonu yewtidoowo e moodi makko, fijiroowo moodi makko, e ko nantata e sifa ɗum, ɗo fijidayɗo e moodi makko, hara wonaa ñorotooɗo naata e kuri kadi. Ko waɗi noon ɗum ɗon no waɗde nokkeeli buy, e galle ɗe ñallira. Hara si wi'e ɗum ɗon, yo tori kala heɗiɗo ɗo vidéo Facebook ɗo, yo saakitanan o ɗo vidéo Facebook. Miɗo toranii mo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku mo moƴƴere nde, waɗana mo joddi ɗin aljanna. Miɗo toro en, tentinen no onon ɓe sonnaaɓe, haray ka ngeru iidi. Mi torike on sabu Allahu, ƴettee conci ɗi tawata ko yottiiɗi, ɗi tawata hiɗon waawi ɗi juulirde. Haray no jeyaa ko ɓuri aaninde e ko maapinde e suninde hannde, ay jiwɓe hellifaaɓe, yahayɓe ka ngeru iidi juulugol, tawata ɓe maraa tikkawol. Tikkawol alaa ka hoore maɓɓe. Jiwo hellifaaɗo no fokkiti juulugol iidi, tawa tikkawol alaa e hoore makko nden. Haray teddungal e mon onon sonnaaɓe ɓen fow. Ka ngeru iidi ko juulugol wonaa e yaheede. Ko juulugol iidi, juulugol wonaa e yaheede. Wonaa yo sonnaajo naatu, o waɗa parfum, o waɗa nebbam, o waɗa parfum, o makiyo. Wonaa makiyagol, wonaa yawgol amugol wonaa. Ko yahugol juulugol. Onon ɓee sonnaaɓe, si tawii hawrii ɗo yawde juuloygol waktu on, waktu fanaa, maa alansara, maa futuro, on makiyoto? On makiyotaako. Haray annde ko wona non ɗo kadi ko julde sunna wonaa e wi'eede. Wata sonnaajo yahu ka ngeru iidi tawa o maraa conci ɗi o juulira tawayɗi ko surrayɗi mo. Si a waɗii complet maa julde, waɗu tiggaare nde iwa ka dow, nde ara haa nde feƴƴa koppi ɗin. Si tawii nde memaali leydi ndin, si a arii juulugol ngol, a jippinay wudere maa nden, nde mema leydi ndin, fii yo a surru hoore maa fow, waawa juulude iidi on, tawa Allah subhanahu wa ta'ala no jaɓan ma. Haray sonnaaɓe, jombaaɓe, ɓornotooɓe basenji maɓɓe ko ɓe ño'anaa kon, hara juuɗe ɗen ko hatti ko ɗo ka hakkunde junngo hatti. Junngo hettitingon fof no yalti. Maanaa ko ɓe ño'iranaa wudere nden ley gaa kon, koyɗe ɗen fof no yalti. Ɓe yaha non ɓe daroo ɓe inna Allahu akbar juulugol iidi on, tawa juuɗe maɓɓe ɗen fof no yalti. Fellitee onon ɓee sonnaaɓe ɗo, wonɓe juulirde nii, fellitee Allah subhanahu wa ta'ala jaɓantaa on ko woni ɗon e juulde kon. Bal ko lette heɓoto, wonaa baraaji. Kala sonnaajo yawɗo ka ngeru iidi, tawa o tiggaaki, o maraa tiggaare yottiinde. Kanko sonnaajo yawɗo ka ngeru iidi on, dolokke makko on no raɓɓiɗi, junngo ngon no raɓɓiɗi, juuɗe ɗen no yaltiti, koyɗe ɗen no yaltiti. Oo ɗoo ko honno o juulirta? Ko honno oo ɗoo juulirta jaɓee? Haray miɗo tori kala heɗiiɗo vidéo an ɗo, yo eto saakitana en oo ɗoo vidéo haa kala sonnaajo julɗo wonɗo e aduna on, tawa so o yahay ka ngeru iidi juulugol, o waɗay tiggaare yottiinde gila ka hoore haa ka ley. Si tawi kadi sonnaajo o holtii complet, Tawi hawri o waɗi tigga on daɓɓum, hattay kunka sengo bala be ɗo. O yehi juulugol, himo ɓorni dolokke raɓɓiɗo ɗo. Wudere nden hino haɓɓa. So turike tun, dolokke on no towude dow, hakkunde dolokke on wudere nden yaltita. Hara enen fof eɗen felliti nde julde ɗo, wonande o sonnaajo ɗo, nde ɗo nde jaɓaaka. Haray noon, eɗen tori sonnaaɓe ɓen ɓe fuu maɓɓe, yo ɓe ƴettu conci yottiiɗi, si ɓe fokkiti juuloygol ka iidi, ɓe annda ko juuloygol ɓe woni yawde. Gogo taw ko ɓe waɗu ka haqqille maɓɓe, ko juuloygol ɓe woni yawde. Ko ɗum ɗo woni, mi faala yo hewtu e haqqille kala sonnaajo julɗo e nder aduna on, yewtayɗo pular, ɓay ko ɗum mi woni e yewtirde ɗo, ko yo woni e haqqille ma an sonnaajo on ko juulugol wonɗa e yawde ka iidi. Sa wa ɗum woni ka haqqille ma, a anndi wana ya makiyo. Wana ya makiyo. Wana ya waɗu parfum. Wana ya ɓorno conci ɗi juulata. Hare non ɗum ɗo hino yurmi, hino aanini, ka tawata yi'ete e nder ngeruuji me'en iidi ɗin, sonnaaɓe hellifaaɓe, ma jiwɓe hellifaaɓe, jiwɓe hellifaaɓe, ta ɓe taarata, ɓe jogaaki tikkawol. Sakko wi'e hoore maɓɓe no suumi ma nde suumaaki. Ɗum ɗo haray, si tawi hawri o sonnaajo ɗo o juuliri ni, haray o ara o tiggaaki, o taara, juuɗe makko ɗen fof no yaltiti, feccere bilenji makko no yaltiti. Haray o ɗo ko sabbi ko yo lette jippo e hoore makko, jippo kadi e yimɓe tawaaɓe ɗon ɓe. Haray eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo hisin en. En tori sonnaaɓe ɓen fof, yo ɓe ƴettu conci ɗi tawata ɓe janngi ka defte. Wonde manna sonnaajo sino juulude, ko ɗi conci ɗo o ɓornoto. Surray ɗi mo fof makko. En anndi hay ka Akhbari, en anndi ka Muqaddimatul Izziya, en anndi ka Ar-Risala, ɗum ɗo fof no inni sonnaajo conci, sonnaajo juuloowo, ko yo suudu ɓanndu mum fof. Haa ley hara koyɗe ɗen hara ɗe yaltitaali. Jooni noon si tawi junngo ngon no yaltiti, juuɗe ɗen no yaltiti, hakkunde keeci ɗin no yaltiti, hakkunde balabe ɗen no yaltiti, haray ko honno julde o ɗo nden sellirta? Haray o sonnaajo ɗo yo fellitu, julde makko nden nde sellata. Haray noon, sabu yiɗangol julɓe musiɓɓe men ɓen fow e nder aduna on fow, moƴƴereeji ɗin, haray miɗo tori kala heɗiiɗo oɗo vidéo, yo partage mo, haa hewta kala julɗo, sonnaajo julɗo, yahayɗo juuloya iidi, o heɓa tiggaare yottiinde, nde tawata si nde iwi ka hoore, nde aray haa nde feƴƴa keeci, feƴƴa koppi ɗin, hara so o turike, ɓanndu makko ndun yaltitata, juuɗe makko ɗen yaltitata, koyɗe makko ɗen o jippina wudere nden haa ley, ma ɗum tiggaare yottiinde haa ley, hara koyɗe makko ɗen ley yaltitata, o suuɗa hoore makko, o suuɗa ɓanndu makko ndun, hara si tawi kanko sonnaajo o dari ko wi'i, "Allahu akbar," ko sabbi ko yo Allahu jaabo mo, jaɓana mo. Ɗen anndi yawgol ka iidi no jeyaa e ko ɓuri e moƴƴude, e ko moƴƴi kon fof, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala yaafanto yawɓe ka iidi ɓen bakkatuuji maɓɓe ɗin, o yaafanto ɓe, o mantoray ɓe kadi, kamɓe on ɓe yawde ka iidi ɓen. Haray no moƴƴi. Kono noon, si tawi sonnaajo on, o mara tiggaare ko o tiggo, o mara dolokke mo watto tawa juuɗe makko ɗen suumoto, hay so yahaali ka iidi. O sonnaajo ɗo, hay so yahaali ka ngeru iidi. A mara ko tiggora, a mara ko suuɗira juuɗe ma ɗen, a mara ko suuɗira koyɗe ma ɗen ley, haray wata yahu ka ngeru iidi. Won ka ma, haray ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude, ɗum ɗon on ɗon, ɗum ɗon no moƴƴi. Kono si tawi a yehi ka ngeru iidi, tawa taara an sonnaajo on. Iɗa watti conci, ɗi tawata ko seereeji ɓiƴiiɗi, haray ɗum ɗon julde ma nden nde jaɓataake, ko bakkatu kadi heɓata, sabu ko yewɗa ton ko. Haray miɗo sakkitora ɗo, ɓe vidéo on o juuti seeɗa. Toragol en, juldeere hewti, ko juldeere weltagol, e welo welo, weltagol. Kono weltoren ko dagi kon, wata e weltoro ko harmi kon. Wata e weltoro musique. Wata e weltoro ndaarugol rewɓe jananɓe ɓortiiɓe. Wata rewɓe jananɓe ɓe weltoro ndaarugol worɓe ɓortiiɓe. Wata e weltoro yargol beere, wata e weltoro ko Allahu harmini kon. Si en waɗi ɗum, haray annden en bonni baraaji men ko golluɗen e nder suumaye kon fuu. En holli Allah subhanahu wa ta'ala yawre ɓurnde hattude. Nde miɗo lanndo on, si tawi goɗɗo yehi ka caangol, o lootike, e o lootike balɗe 30. Himo ƴawde ka caangol, a fotti e makko, tawa imo tuuni haa hatti, a faalaaka e ɓadaade mo. Haray oɗo nafi ko lootani? Haray nafaali. Jooni noon, si tawi an julɗo on a hoori suumaye, balɗe 30 iɗa hoorani Allah. Ñande julde, ma balɗe 29 iɗa hoorani Allah. Ñande julde, a yehi a tuunintinirike waɗugol jeeno. A tuunintinirike heɗagol musique. A tuunintinike yargol beere. Goɗɗo fotti e ma ñande julde. Hiɗa hoori balɗe 29, hiɗa tuuniri, hiɗa saltiɗiri yargol beere e waɗugol jeeno. Haray an ko nafa honɗum ko lootaninoɗaa e bakkatuuji balɗe 29? Haray nafaani ma. Haray nafaani ma ko lootaniɗaa ɗin ɗon bakkatuuji fof. Balɗe 29 hiɗa lootaade e bakkatu. Ñande julde a yiiraama debbo janano. Hiɗa moddiri ko harmi. Hiɗa moddiri yargol beere. Hara non ko a julɗo no wonno. Haray ɗum ɗo, oɗo message mi o tori hewtinane lam mo julɓe ɓen fof. Kala sonnaajo yo eto jogito l'islam makko on. Hiɗa yiɗi ko foti. Hiɗa yiɗi ko weli. Hiɗa yiɗi liberté. Hiɗa yiɗi ko fof, kono accen haa naaten aljanna. Ko ɗum mi tori on. Tentinen no onon sonnaaɓe. Allah ono marani en ka aljanna ton ko yiitere meeɗa yi'ude. Nelaaɗo no maaki, "Fiha ma la aynun ra'at, wala udhnun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar." No ka nder aljanna ton ko ni yiitere meeɗa yi'ude ko e foti. No to ka aljanna ton ko nowru meeɗa nande e ko foti. No ka nder aljanna ton ko ɓernde meeɗa miijaade ko. E hakke ko foti ɓernde meeɗa miijaade fii ɗum ɗon. Hare muññoɗen ton, onon sonnaaɓe. Muññoɗen haa ton. Accon ɓornagol pantalonji. Accon ɓornagol bodiiji yalta. Accon ɓornagol conci ɗi tawata ko wirtaare. Ɓornoɗon conci yottiiɗi. Surron hoore mon. Surron ɓalli mon ɗin. Muññanoɗon Allahu haa ñande Allahu subhanahu wa ta'ala ƴettite on naade on aljanna. Si tawi sonnaajo no woodi mo jombaaka, tawa tuuyooji makko ɗin no feƴƴiti, tawa ma gorko mo jombaaka, tawa tuuyooji makko ɗin no feƴƴiti, hare Nelaaɗo no maaki yo o hooru. Hoorugol ngol ko tappoodi wonande ma. Sa hoori a jokkindiri, har a hoora a jokkindira, hoora a jokkindira, ɗum ɗon wonande tappoodi. Muññoɗaa haa maaya naata aljanna, hewta ka aljanna. Sa hewti ka aljanna, hare lanni. Kono wata en sikku, e waɗay ɗo boneeji. Ene miɗo lando on. Nde beere wona nde yarde, ɓe julɓe on ɓe yarde beere. Ko nde beere naadata ɓe aljanna? O, o woy. Ɓe rewɓe on ɓe ɓortaade, watto pantalonji taw ko ɓe julɓe. Ɓe ɓorto, ɓe yalta, ɓe ara ɓe ɓatti, watti pantalonji. Ko ɗi pantalonji naadata ɓe aljanna? Ko onon mi landi, onon ɓe sonnaaɓe. Tentinen non sonnaaɓe kadi miɗo sakkitoro yewtere anden ɗo, waɗugol fotooji saakita ka Facebook. Mi torike on sabu Allahu taguɗo on on, wata debbo julɗo ɓorno pantalon, ma o makiyo, ma goɗɗo makiyo, kanko e ɓeyngu makko ɓe lunndondira, ɓe waɗa ɗum fotowal, ɓe jippina Facebook. Aduna fof yiya. Haray rentoɗen enen ɓe julɓe. Wata waɗu boneeji ɗin. Wata waɗu boneeji. Hollen kadi aduna on fof. Weeɓitanen aduna on ɗin ɗon boneeji. Haray ko honno Allah yaaforta en? Honno yurmirte en? Honno yaaforto en? Haray no rentoɗen ɗi fotooji. Rentoɗen waɗugol ko harmi ko. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo jaɓan en. Haray miɗo tori kala hendiɗo ɗo vidéo, yo partage mo, kala partage ɗo mo. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala yo windan mo baraji ɗi, o windana en fof baraji ɗin, o jaɓana en golleji men ɗin, o yaafo en naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Haray ka toujours mi jonnat on numéro an téléphone, faalaɗo noddude ma ka WhatsApp, numéro an ko 70 05 15 92. Mono faala addirde lettre ka WhatsApp. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.